jaaɓondirde Piindi TV. Caggal yettude Geno gonɗo jonɗo, en njuuli e Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ko noon en calmini halifaaɓe diini, kono kadi en calmini halifaaɓe aada. Noon calminirɗen ɓeen ɓe ngannduɗaa ko waɗooɓe feere haa njeeɗen. Kono kadi en mbaɗi banndiraaɓe juulmo wuuri. Caggal ko yimɓe njuuli, hannde woni yeewtere men adiindi, tawa ko émission men Hol mbo woni aan. Hol mbo woni aan noon, e kala sahaa, kala ko juuli, ina jolda heen, wayla sawru mbaggu. Hannde eɗen bismi ɗo gooto e mo ngannduɗaa e jaayniyankooɓe gollooɓe ɗo tigi rigi e galle he, wiyetaake holi kanko, oon woni mo ngannduɗaa e kala subaka ina waɗa ɗo roɓindo jaayndeeji. Ɗum noon ko wiyetee ko Jibi Jeŋ, gorko mo Kanel e Kanareeje. Hade men woɗɗoyde, en tottat mbo o salmindira yeeɓooɓe Ayaawo Habrirde Piindi TV, kono kadi ko yeeɓooɓe émission Hol mbo woni aan. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Ba Mody Ba. Mi salmitimaama. Ko noon kadi mi salmini denndaangal ndaarooɓe Ayaawo Piindi TV. E mbaadi kuftidinndi. Hannde noon, Ba Mody, wiima a waɗe place, ko waajiɓe mbiyata ko. Parce que a noddi kam e lowre nde coftanmi no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Tigi, tigi. Donc, a waɗe place. Tigi, tigi. Ɗum noon, Seydi Jeŋ, mbeɗa anndi hannde waɗaama e place bannge coftal ɓalli, sport, football. Ko tigi ko domaine makko. E Coupe du Monde eɗeni heen hitaande 2026. Gila Coupe du Monde waɗa créé 1930, ngol woni laawol gadingol leyɗeele tati ina njuɓɓina Coupe du Monde. Holno njiiruɗaa ɗum? Ba Mody, ko adii fof, ko salminde daw no mbirɗen jooni, en calmini denndaangal yeeɓiyankooɓe meɗen. Wode haali haala dewlaaji dentuɗi. En calmini hono sehil men, neɗɗo meɗen, vraiment neɗɗo mo korsinɗen, kadi neɗɗo korsinɗo no feewi. On woni Mamadou Alpha Ndiac, gorko mo ngannduɗaa kañum woni Madina Ndiac. E gonɗo toon to Dowlaaji Dentuɗi Amérique. En calminii mo, Ndiac, Ndiac haa Madina Ndiac. En mbiyii seydi Ndiac. Ko noon ne kadi en calminii grand meɗen, mawni meɗen, Mamadou Sada Diop. On ne kadi vraiment ko e woɓɓe en encadré no feewi, gorko mo Kanel e Kanareeje, président Ibrahima Diallo. En calminii ɓe no feewi, no feewi, no feewi. Bon, ɓoode ko toon Coupe du Monde o waɗa, alaa e sago ciftoren ɓe, mbaawen reddoraade calminaali meɗen. No mbirɗaa Coupe du Monde hikka o, min mboɗo manki waɗde sentir que Coupe du Monde o ene woodi. Parce que on remarque, wonaa min tan waɗi ɗum noon, Ba Mody. Hay min mbeɗa waɗi ɗum. Parce que njaami Fuuta ko hoore muɗum. Mi namdi yimɓe heewɓe, mi waɗi questionné yimɓe heewɓe pour namdaade ɓe holno ɓe njiiri Coupe du Monde, holno ɓe nguurdi Coupe du Monde o. Mais heewɓe ndokkitan ko même réponse, mbiya Coupe du Monde hikka o dal, o welaani dal, aɓe manki waɗde sentir Coupe du Monde o. Mi anndaa ko horaire aji ɗi, mi anndaa ko problème bannooɗo avant Coupe du Monde o ken fuɗɗo, mi anndaa. Mais yimɓe dal, surtout ɗo e Sénégal, yimɓe hamɓe manki waɗde sentir Coupe du Monde. No wayanno par rapport no wayanno so Coupe du Monde ari, gulaali, luhaali, to tournuɗaa fof nana haala mum ne haale, mais hikka kam, mi anndaa ko crise leydi ndi waɗi noon, mi anndaa, mi faamaani dal. Est-ce que wonaa hakkunde guerre baɗɗo hakkunde Iran e Amérique o, est-ce que wonaa ɗum woni ko yimɓe kulata mbela bommbooje mbirtata ko ɗumen toon? Est-ce que wonaa ɗum woni kulhuli ɗi? Mais Coupe du Monde hikka kam vraiment, ko mbiɗa ko, ko ɗum yimɓe fof ƴeewi, mbaɗaani, woni heen mbaɗaani sentir Coupe du Monde no woodi. Aɗa holko waɗi? Parce que anndi nden, Coupe du Monde waɗetnoo ko e leyɗeele européen, walla leyɗeele ngannduɗaa wuurɓe football, yiɗɓe football, annduɓe football. Mais ɗo waɗa ɗo, leydi ndi ngannduɗaa kañum ene jogii sport muɗum bannge taw jiidaa e football o. Basket ɓuri wuurde. Ayi, voilà. Kadi eɓe njogii sport maɓɓe goɗɗo, woni football américain, mo ɓe njogii o jiidaa e oɗo football. Jiidaa e football men, football ganndaaɗo. No wayatnoo ni, ene manki waade to bannge communication, to bannge, mo en njii hay Coupe du Monde des clubs ɓennuɗo, geɗe ɗe no wayi. Ene lohi haa jooni, lohgol ngal ko heen jeyaa. Kadi heure uji ɗi kadi, horaire aji ɗi kadi, so a wiyaama jooni match petto 1 heure du matin, match petto 4 heures du matin, match petto 3 heures du matin. Wonande golloowo, dawoowo, pinoowo law, on kadi waawa jooɗaade e télévision tan wiya ne fade match uji. Ɗum fof ene jeyaa heen. Kadi, so tawiino ko ngootiri e leyɗeele taw ko leyɗeele annduɓe Coupe du Monde o, woowɓe waɗde organisé Coupe du Monde, mbaɗnoo organisé Coupe du Monde o, mbo sikke wayata ni. FIFA mboɗo waawi wiide ɓe njani e geɗel gootel. Ko wayno une première, la première fois une Coupe du Monde à 48 équipes ene waɗe organisé. Donc FIFA ɓe ponno ƴeewde ko ngootiri e leyɗeele ɗe ngannduɗaa ene ngoowi waɗde compétition, waɗde organisé ɗiɗo compétition ngaji. Ngoowi waɗde organisé Coupe du Monde uji. En mbaɗen cité l'exemple. So tawi wiyanaama Allemagne, walla wiyaama Espagne, walla wiyaama France, walla wiyaama Italie, ma yimɓe mbaɗ sentir, ma yimɓe nguur Coupe du Monde. no nguurtanno ɗum ni, parce que ɗe leyɗeele ne nganndi football, ene njiɗi football, population mum ne anndi football, ne yiɗi football. Kadi ma won kadi retrouvaille mo ngannduɗaa hoore ma, ko retrouvaille mo ngannduɗaa aduna fof ene yaha ne hawroya heen. Kadi ko premier exemple wonata une Coupe du Monde à 48. Mais ɗo ɗum waɗoya ɗo e contexte mo ɗum waɗa o, kadi e contexte kadi mo ɗum hawri o, kadi kaw kañum anndi, kaw kañum nene nan ɗon tan, yo Allah faamu. Hannde so welaama yaltir ɗo, janngo so welaama yaltir ɗo e bannge. Cabbi mum tan jogii dal. Wi haƴi won matcheji boom comme Iran, zo hannde so haljiti rutto leydi mum. Ɗum fof ko ko waɗi empêché coupe du, koko waɗi empêché yimɓe ɓe ngannduɗaa ko wuurɓe football ɓe, njii koko njiyataana. Équipe wonno ko ara loosa e leydi joue, kono équipe joue haa para, yalta leydi ndi rutto. Voilà, wiya comme par exemple, sa ƴeewi problème diplomatie, caɗeele gonɗe hakkunde Iran e Dewlaaji Dentuɗi Amérique, haa e ndeɗo hare wonde toon, on ɗon blocus mo baɗɗo toon to ngannduɗaa kañum woni détroit mo Ormuz. Ɗum ɗo fof ene jeyaa heen Amérique, on bannge mataw ko wiɓe yoftidaade on bannge. Sinno ko sago maɓɓe ni, kamɓe Iran watta loose, maanaam fettata matchuji muɗum e nder Amérique. E nder Dewlaaji Dentuɗi Amérique. Kono noon eɗen mbaawi wiide kadi ko victoire mawɗo wonande Iran. Hymne national mo leydi Iran waɗa retentir e nder Dewlaaji Dentuɗi Amérique, drapeau ko victoire pour Iran. Ko victoire mawɗo, victoire mawɗo, mawɗo, victoire mawɗo wonande Iran. Mais ɗum ɗon fof, politique o, parce que FIFA wi ko apolitique. Kala ko faati politique, FIFA ene heewi yaltinde geɗe mum e politique. Mais hikka eɗen mbaawi oɗo Coupe du Monde, hay sinno woni ɓe kaalaani dow, kono kam won politique. Hay président o wiyetee ko Amérique pawno, njaltinno o e pawi ɗum. Ɗum waɗi ko waɗata ko toon belanteeje ɗe, kamɓe, kanko embo wela, embo yaadi heen, koko waɗa Trump. Onon, Donald Trump? Non, président FIFA. Ah, président FIFA, hay eɗen nganndi kañum ko, kanko kaalis woni fof toon woni. Kaalis. Kanko dal ko annabi kaalis tan o rewi. O rewaani, ɗum waɗi ko waɗata ko pop, hay ɓe supporteruji ngarata, nanngam, nanngam, fof koko nanondira avant Coupe du Monde. Mais ko foti no Coupe du Monde, so wiyaama, par exemple, ƴetten exemple, mon fof ko ndu fiya ndu, ndun umata. Leydi Sénégal. So wiyaama Sénégal yo yah foti yeɓoyde une Coupe du Monde sans la 12e gaynde. C'est pas logique. Hein? Sans la 12e gaynde. La 12e gaynde hannde hay gooto yahaani. Parce que kaw ko ƴetti big muɗum, kaari ka jahoowo, kaari yahata. Kaari ar, kaari oto ar, kaari ar, kaari oto ar. Ɗum noon FIFA fotno ƴettude ɗum, wiya ɗum, aha, minen ko football. Onon haa oɗon mbaawa hokkude, ƴettude visa ɗi ngannduɗaa ma visa temporaire walla visa 20 jours walla 25 jours walla 30 jours walla 35 jours. Aha, noon so Coupe du Monde o gasi, kala garnooɗo e Coupe du Monde he, bisimilla muɗum, min gudditi dame yo hoot. So diwti délai nanngam, kala garnooɗo taw Coupe du Monde adduno ɗum wini heddo ɗon, so min nanngi mbaɗa ɗum, taw yimɓe fof ngarat, nguura sport o, nguura football o, mbaawa waɗde supporter équipe aji mumen, mbaawa waɗde message, wiye leydi kaari yo addu, leydi kaari yo addu, leydi kaari. Ɗum fof ne jeyaa e ko ngannduɗaa hoore ma, e softini geɗe ɗe. Anndi so tawi wiyaama, ngare pijen, haa ɓooyi tan wiyaama alaa fijata hay ɗo heen. Haa ɓooyi tan wiye ngare pijen kadi. So ɓooyi tan softan yimɓe. Bool hon ngiya, yimɓe ngari haa ɓooyi tan wiyaama tasi. So jooni so wiyaama yimɓe yo ngartu sen piji. Fi yimɓe ngarta, parce que yimɓe taw yimɓe ngaami, ɓalli mumen ngumi. Donc, ko foti no Coupe du Monde, FIFA foti ko ƴettude des mesures concrètes ɗi ngannduɗaa hoore ma, kala ko faati e politique, itte heen haa laaɓa cer. Wiye ko football, yimɓe pettat bal, pettat match, pettat. Ko yowti ko, ko yowti football ko, waɗa ko sport, ko 1 mois, waɗata durée, walla 1 mois et quelque. Waɗe ɗum noon so gasi, gasi. Aranno ko 32 équipes, hikka ɓeydiima 16 équipes. Poule 12, 16 stades, deux stades woni ko Canada, trois stades woni ko Mexique, 11 stades woni ko Amérique. Holno njiiruɗaa ɗum? Gila ko 32 wonno, 16 ɓeydiima, e stade uji ɗi no ɗi, to ɓe mbaɗiri ɗum ni, holno njiiruɗaa ɗum? Eyi, ko ɗum tawi mi wiide, anndi so wiyaama 48 équipes, ko wonno 32 équipes, wonti 40 équipes. Alay sago stade uji ɗi ɓeydo. Alay sago aussi, logistique o ɓeydo. E ɓeydo, e ɓeydo, e ɓeydo. No njiiruɗen ɗum kam, eɗen mbaawi wiide ko ɓuri heewde, heewde e Coupe du Monde o ɗo, ko ɓuri heen ko heewde ko Amérique woni. Presque sah ko Amérique waɗi organisé Coupe du Monde o, heddiiɓe mataw nduusat tan. Eyi, so a wii jooni Canada, Canada ko deux stades woni toon, deux matchs fettetee toon, hein, deux stades woni toon, ɗin ɗon stade uji jooni sa yerondiri ɗum e Dewlaaji Dentuɗi Amérique, sa yerondiri ɗum e Mexique ko, ko huunde nde ngannduɗaa hoore ma ene seerti. Donc noon, ko heddi ko, ko Coupe du Monde o dal, no yimɓe mbaɗirno mo sentir, e nene e nder mondial ni. Hikka kam dal, Ba Mody, min kam to banngam e woɗɓe ɓe ngannduɗaa heewɓe naamndii mi, kañum en kam kolliti vraiment. Hay toon ne heewi caɗeele, ne heewi caɗeele hannde ko caɗeele billetterie en njii ñanden Sénégal, e supporter uji dañiino caɗeele ko haali, ko fewti alhaali peccugol ɗin e billetterie uji, won heen njaha haa stade taw dañaani billetterie. Ɗum o fof, so tawiino ko leydi anndundi tigi rigi, tigi rigi football wonno, ɗum o fof ene waawi waasde wonde. Hay so en njii ñande équipe nationale Sénégal yetti toon, yetti nde en njii kadi on ɗon foule mo ngannduɗaa, gonɗo ɗo, gonɗo ɗo. Men siftorande ko Sénégal, Maroc, nde ɓe mbaɗande déplacement ɓe, ɗum siftoranta men. C'est ça, ko ɗum ɗon woni ɗon. Ɗum o fof noon, bon, à qui la faute? Ɓe mbayi, bon, ɓe mba, ko organisation noon ko Fédération américaine de football, wondude e CAF, FIFA, jaafoɗon, ko ɓe ngoni ɗum bo, parce que fotino Sénégal, champion d'Afrique, so ari kañum ene foti wonno foti jaɓɓoreede. Wonno foti jaɓɓoreede, taw wona Honda ni. 11 juin haa 19 juillet, 104 match ma waɗ. Elle ma ɗum ɓuri muusde de, matcheji ɗi koko muusi no feewi. Ko wona ko ɗum en njii équipe mbaɗon Haïti jooɗiima ma won 52 araani Coupe du Monde. Gila 74 ɓe mbayri arde Coupe du Monde, hikka ɓe ngari. Holno njiiruɗaa on équipe ni? Eyi, haade Haïti taw. République démocratique du Congo aussi. République démocratique du Congo, tigi. Hoɗdiɓe meɗen ɓen aussi. Ko africain ji. Ko Haïtien en mbaawi waasde waɗde considéré comme des pays ngannduɗaa ko leyɗeele football. Parce que duuɓi njawti ɗo, qualification ko huunde saɗnde wonno e ɗen ɗon leyɗeele. Walla ni mbiyen so tawi no wonaano Coupe du Monde à 48. Hein? Est-ce que ɗe leyɗeele ɗe ngartanno? Hein? Donc, maanaam ko qualification, certes, qualification ene waɗi historique. Ko qualification historique wonande leydi Haïti. Kono noon hannde so tawi ene waɗa yerondira Haïti e Coupe du Monde, vraiment on kam taw ɓe cuwaa taw, mais noon kam, so tawi ɓe njokki gollaade e ko ɓe ngoni e gollaade ko, e no ɓe ngoni e gollaade ni, haawnaki ko fayata. Anndi Coupe du Monde ko mbiyata ko tan, saɗaani. Saɗi tan ko waɗde qualifié laawol gootol. So a waɗi qualifié laawol gootol, hankadi ko heddi ko qualification ngaji keddi ɗi weeɓante. Donc noon, kamɓe aussi eɗen nganndi toon aussi aɓe ngoni toon, aɓe mbaɗa golle pattamlami. Football hay so woni joueur aji maɓɓe heewɓe heen nganndaa, kono kam vraiment koye progression ɓe ngoni. E surtout kadi on toon zone mo ɓe ngoni ko zone Amérique o, ko équipe aji kay mawɗi ngoni toon, huccondirde ɗin toon bannge CONCACAF e ɗin toon ɗum ɓoyi ko huunde saɗnde. Kono noon, bon, darnde maɓɓe aussi, nde ɓe ngari, ene hulano, so tawi Haïti ari, ma waɗ jaltal ngal ɗum nan, mais jaltal maɓɓe ene ɗeɓi waɗde, voilà, ma waɗ convoqué yimɓe, ma waɗ convaincre yimɓe ɓeɗo, so tawi ɓe jokki waɗde progressé e ɗo ɓe ngoni ɗo kadi, so reenaaki ɗo e yeeso, ma yeeso won ngo kippo ngeddeejo mo leydi Haïti. Afrique, 10 équipes waɗi participé e Coupe du Monde. Won wiyooɓe ngol so ɓe ƴettaani, ɓe ngonta ƴettu. Aan holno mbiyata aan? Voilà. Wala so ɓe ƴettaani, ɓe ngonta ƴettu kay Coupe du Monde. Walla ay ko Bamori. Ko nawata neɗɗo Coupe du Monde ko. Mi wiyata Afrique ƴetta Coupe du Monde de. Mais Afrique soit taw part pour ƴettude Coupe du Monde. Mbiɗa ko? Eyi, mais bien sûr. Pourquoi ça? Pourquoi ça Afrique waɗaani? Kono leydi équipe aji ɗi jogii ɗi. Mais wona question jogaade. Eɗen jogii Côte d'Ivoire, eɗen jogii Maroc, eɗen jogii Sénégal, eɗen jogii Ghana, eɗen jogii Côte d'Ivoire, Ghana, Algérie. Ɗiɗo jogii. Nigeria, Nigeria. Nigeria waɗaani. Nigeria araani ni kañum. Mais équipe aji ɗi nganndumi ɗi eɗen jogii njorto. Tunisie nan toon. Égypte nan toon. No Tunisie mi waɗaani ɗum e liste min. A waɗaani ɗum e min Tunisie mi waɗaani ɗum e liste. Mais pourquoi? Mais Tunisie aussi. Tunisie mi waɗaani ɗum. Non, Tunisie ene jeyaa, bon, Tunisie kam eɗen nganndi à chaque fois, Coupe du Monde kamɓe keewaani waɗde résultat patam. Mbatta, ɓe keewaani waɗde. Eyi, kamɓe kam eɗen nganndi, mais kam y a quatre équipes. Eyi. Sénégal, Maroc, Ghana, Côte d'Ivoire. Ɗi ina mbaawi waɗde différence. Mais ina mbaawi jouer européen ji ɗi. Mais aussi, il faut mbaɗata heen la République démocratique du Congo. Merci beaucoup, merci. Merci. Min hannde, la RDC. Merci, merci. Darnde RDC waɗi kam surtout match mbaɓe mbaɗi o contre la Portugal. Match mbaɓe contre le Portugal, mi waɗi kam surpris no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. E kamɓe la République démocratique du Congo. Mi manqueno waɗde ɓe te ballon alaa arrêt. Mais ko ɗum tawi ɗum anndi équipe. Équipe ko collectif. La République démocratique du Congo hannde a wiyata hannde ko o woni star walla o woni star. Ko une équipe collectif ɓe njogii, ko football laaɓɗo cer woni ko petata. Kadi eɓe njeyaa kadi e l'un des meilleures défenses en Afrique. Hanki ko wonno point fort Sénégal ko, hannde ko ɗum woni point faible Sénégal. Hanki wonno point fort Sénégal ko la défense. Défense Sénégal ne wawno waɗde subir haa ɓurta, mais ɓe mbaɗa gérer. So a ƴeewi Sénégal, ɓurno ko jogaade ko mbiɗa ko confirmation Eɓe keewno, ɓe keewaano ko ɓe markata. Ɓe keewaano kadi ko ɓe markate. Mais hannde so tawi a ƴeewi e ɗiɗo matchuji tati cakkitiiɗi, Sénégal waɗi encaissé six buts. Mande Sénégal waɗi waɗde encaissé six buts? Ɓooyi. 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 Donc noon waɗde largesse défenseur mo Sénégal jogii o, on foti ƴeewteede d'abord. E problème o holto woni? Ayi, o ɓeɗo, on wiyatno Égypte. Égypte nawi zone gooto tokos, réserve Barça woni. Mi yejjiti innde, mi motti innde nde. Si, mais oɗo kaal ɗum a faami, réserve Barça woni. On ne waawno wiyde ko cukalel yahata Coupe du Monde. Mais holɗum? Égypte woni ko waɗde préparer l'avenir. Sénégal, te mbaawi ɗum. Ayi, oɗo Mamadou Sarr, pour min, match Sénégal France ɓennuɗo o. Am cokno heen place. Mamadou toon paaɗen jooni, koye match Sénégal o tigi paaɗen. Entre match Sénégal, France, heewino coow. Min tan hooram, koko waɗi mi surprise, wiyeede France fii Sénégal. Min mbiyatnoomi wonatnoo ko bettetemi, ko wiyee France fii Sénégal, ɗum koko bettannoomi. Mais Sénégal fii France, wonaano ko bettannoomi. Mais holno mbaɗirɗa, holno njanngirɗa oɗo match? Min njanngirmi match Sénégal France. Ko anndi équipe fof ene jogii temps fort et temps faible. Sénégal heɓi temps fort muɗum. Premier mi-temps. Sénégal ne fotnoo waɗde scoré deux ou trois. En njii Nicolas Jackson dañi deux occasions. Ismaïla Sarr dañi deux occasions. Hein? Sénégal ne fotnoo waɗde scoré ko boni, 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 boni fof deux buts. So tawi attaque Sénégal en waɗi réalisme, en jogii réalisme. Effectivement. Hannde, le problème de Sénégal hannde, mbo Bammodi, ko problème de réalisme. So tawi hannde aɗa ƴeewa, aɗa yiɗi gañaade compétition, ɗum tati noon mbiɗen nane Afrique paraani pour gañaade. Hannde Afrique ko problème réalisme o, ko ɗum woni Afrique, ɗum woni Afrique. Équipe aji ɗi dañat occasion ngaji haa heewa, kono ɓe mbaɗat vandaliser ɗin occasion ngaji, woni ɓe datat. Te occasion, so tawi a dañi occasion a markaani, a dañi occasion goɗɗo a markaani, a dañi occasion goɗɗo mo poɗɗa markude a markaani, a hokkat équipe adversaire o force. Parce que kanko déjà hankadin, o anndat hankadin point faible ma. Te ko ɗum woni problème mo Sénégal jogii. Sénégal fetti premier mi-temps, il faut min mbiya vraiment un bon premier mi-temps, bon premier mi-temps. Héroïque woni ko leydi Sénégal waɗi. Mais deuxième mi-temps nde Sénégal ari, ko yeeso wonngo njiya. An Dieng, est-ce que wona problème coaching jogiɗen? Est-ce que wona problème coaching jogiɗen? Parce que enen eɗen jogii équipe, mais ko problème coaching, il faut kadi kaales, wona problème coaching. Mais ko problème coaching o kay addi défaite o, Bammodi. So tawi en mbi problème coaching, en ƴettata fof noon, en mbi wona problème coaching, ko erreur coaching. Sadio Mané yiyaani, anndi problème no woodi. Mbappé yiyaani. Anndi problème no woodi, mais Pape Gueye tampini ɗum ko Gana Gueye yahaani. Anndi holko waɗi Sénégal? Lecture de jeu mo Didier Deschamps dañi e premier mi-temps o. On lecture de jeu, coach men fof, Pape Thiaw fonno jogaade. Thiaw jogaaki on lecture de jeu. On fonno jogaade. Ah, parce que premier mi-temps, France etiima. Point fort Dembélé yiyaani. Voilà, point fort maɓɓe ko les ailes. Dembélé, Olise, Mbappé. Mbappé kam yiyaani. O marki kono yiyaani. Nde Mbappé yii nde bone waɗi. Ah, Mbappé. Mbappé kay nde yii nde bone waɗi. Mbappé yiyaani. Bammodi, Bammodi, ako artude ɗon seeɗa. Équipe France, ɓe njogii maanaam premier mi-temps o. Ɓe dañ problème. No feewi. Problème o woni holɗum? Ko ɓe pawnoo ko aspect défensif mo Sénégal, les deux latéraux, El Hadj Malick Diouf et Krépin Diatta. Krépin Diatta haɗi Olise, no, haɗi oɗo yaade, haɗi Mbappé yaade. Haɗi Dembélé yiide. Oga bannge, El Hadj Malick Diouf haɗi Olise yaade. Jooni, France jiiɓiima. Kala ko ɓe ngari waaji ɓe bonna. Kala ko ɓe ngari waaji ɓe bonna. Milieu terrain aussi, en njii Gana Gueye, milieu terrain, premier mi-temps, o waɗi fournir de l'effort. Mais eɗen nganndi Gana Gueye koye blessure ummi. Donc noon Didier Deschamps ko ɗon o faami. Ko ɗon o faami, nde yimɓe ngarti mi-temps, o itti, o lomtindiri, o change-indiri, o itti Dembélé, o watti ɗum flanc, o addi Olise, o watti ɗum milieu terrain. Olise, intelligence mo jogii, ene anndi défense Sénégal waɗi fournir de l'effort keewɗo. Kadi e yii kadi, omo ngannduɗaa kañum woni Kalidou Koulibaly, koye blessure ummi. Kadi oɗo Lamine Camara yiyaani. Nde arti deuxième mi-temps. Idrissa Gana Gueye tampi. Tampi. Ko ɗon noon, nde yimɓe ngarti mi-temps nde, ko lecture goɗɗo fotnoo jogaade. Hay so oppino noon Kalidou Koulibaly par expérience, o adda Pathé Ciss. O waɗa seconder la défense. Maanaam jogoo laɓal muɗum, wona hakkunde ɗo. Kala ko yii ene waɗa débordé, taƴa. Mais ko ɗum o woni ko men. Sa yii but o, appel Mbappé o, Il y a trois éléments, il y a trois éléments sénégalais. Parce que eɓe ndari, eɓe kucciti heen. Parce que Olise koko liiri. To ɓe miiji, ko ɓe miijunoo ko, ko ɓe miiji ko, miijugol Olise, ɓenni miijugol maɓɓe. Ɓenni. Parce que emo anndi oya ne yaawi. Mbappé ne yaawi. Mbappé ko ɗum yiɗno. Mbappé ne yaawi. Parce que o liiri lecteur o haa paari, o fuɗɗi waɗde sorkude ballon les. Mbappé ko Parce que emo anndi. Premier mi-temps o, Mbappé ko ɗum yiɗno. Dokkowo ɗum baluuji. Premier mi-temps o, ɗum woni ko milieu de terrain Sénégal hokkano France. A hokkano Mbappé on ɗon possibilité. Deuxième mi-temps, nde ɓe ngarti, Didier Deschamps liiri match o, anndi ɗum ɗo so tawi waɗi exploité, profiti ma won ko dañi heen. Waɗi changement tactique, profiti, dañi kadi. Sa jogii on attaquant baɗɗo Mbappé mo ngannduɗaa ratta occasion. Occasion. On sa dañi hono muɗum. Kala occasion Firti ko daɗɗen ko, ɗum ɓe marki. Ala, enen kay, enen ko daɗɗen ko. Ɗum ɓe marki. Ani, enen ko, non, non, kamɓe ko marki ko ɓuri waɗde difficulté ko daɗɗen ko, ala. An Ismaïla Sarr, camp uji holno foti mètre uji? 7 mètres 50. 7 mètres. Han? Ismaïla Sarr, peut-être presque, aɗa waawi wiide gardien Mike Maignan, nena à 1 mètre poteau muɗum, ko heddi ko fof nena yaaji hoore muɗum. Hay so ko min wonno kay, min olo, min olo, min wonno, min Sa famnana markat. Famnana markat, on ɗon balɗe bi, ay sahaaji précipitation ne waɗa. Heñaare haa ɓurta. Ene waɗa. Ismaïla Sarr ko problème, maanaam problème efficacité o jogii. Nicolas Jackson, la même chose. Nicolas Jackson, la même chose. Ko Ismaïla Sarr jogii o, on problème Nicolas Jackson jogii. Sénégal, hannde so tawi Afrique en njiɗi ƴettude coupe, Sénégal so tawi hannde en njiɗi woɗɗoyde oɗo Coupe du Monde, il faudra que ndeglen on ɗo problème. Équipe, problème muɗum e waawi waɗde encaissé 10, toon waawi markude 11. Wala famande. Si, si, si. Défense ma so waɗi faible, hannde ko jogiɗen ko hannde o potentialité ɗi jogiɗen milieu terrain, milieu terrain e attaque. Milieu terrain e attaque. Sénégal ne waawi waɗde encaissé 10, mais l'attaque Sénégal ne fotno jogaade possibilité waawde markude 11. 11. Hay sa waɗi encaissé 10 bi kam marka 11 bi. Est-ce que ɓe ndokkaama? Parce que woni yiyooɓe Pape Makhtar Sarr, place mum feeñi. Pape Makhtar alaa en forme. Pape Makhtar Sarr woni wiyooɓe place mum ina jogii, ina wonno e nder match o. Pape Makhtar Sarr alaa en forme oɗo, o wiyata kadi. Mais match men battindiiɗo enen Arabie Saoudi o waɗi effort de. Mais waɗde mo effort e wonde mo en forme, parce que ay compétition ko foti no Coupe du Monde, il faut daña on joueur baɗɗo compétir. Mo dañaani problème e club gonɗo en pleine forme. Hannde sa yii Habib Diarra. Merci. Lamine Camara nde arti deuxième, Lamine Camara nde yimɓe ngarti deuxième mi-temps nde, o waɗi sentir, o waɗi tenir France. Han? Ko match ouverture, ko boni boni ko fof sa dañaani victoire kam, eto kam mbasa ɗum. Mais Koulibaly, ayi Habib Diarra mbiɗa o, won bal gooto, Mbappé wirti Koulibaly, Habib Diarra ummi caggal, dogi haa heɓti. Heɓti mo. Maintenant, il faut Mais coach ne hucciti heen. Mais il faut, on jour, an sahaaji aussi, so ñalawma défaite ari ko ari tan. Ko mbiyata ko ñalawma maayde so ari, ko ndentonɗa ñande fof ko ɗum woni ko waran ma. Ñalawma défaite aussi ko ari tan. Pape Thiaw ko un excellent coach. Vraiment ko coach baɗɗo fayida. Ko ari ko en njii ɗo yettini équipe o e caɗeele joganooɗe, e kulhuli joganooɗi e ɗum ɗo fof. Mais ɗo ari ɗo vraiment o jokki ɗen golle, golle ngonno. Donc en mbiyan mo rek, eɗen jogii deux matchs capitaux. Match meɗen contre Norvège, ko match capital. Capital. En jogii match meɗen contre Irak, ko match capital. Donc noon wadde pour Sénégal arta e rail o, yo ɓe ƴeew ko feewaano ko, ko moƴƴaani ko. Mais comment no paamirta Ibrahim Mbaye? Ko giƴum Mbappé. Ala, ko giƴum. Mbappé he jibini Ibrahim Mbaye. E jibini ɗum. Kono confiance mo Mbappé tottono. Ne dañi 18 ans, ƴetti Coupe du Monde. Confiance mo Yamal totta o. Pourquoi ça ko Ibrahim Mbaye totta ko oɗon confiance pour waɗde partant walla goɗɗum? Eyyi, ɗum o fof, coach fof e choix muɗum. Peut-être, aɗa woni joueur aji, aɓe mbaawi wonde décisif so tawi ɓe naati en tant que remplaçant. Ene waɗi joueur aji, so a waɗi ɓe titularisé, ɓe njehata. Maanaam joomum majjat nder. Mais kala nde naati en tant que remplaçant, so ari ene heewi waɗde effort. E Ibrahima Mbaye ko on ɗon dynamique woni. Tigi. Ibrahima Mbaye kala nde ari en tant que remplaçant, ene heewi waɗde effort. So waɗaani dérivé passe décisif, heewi ko markude. En njii bi makko mo marki ɗo o. Sinon woni ko Sénégal fino France, hannde bi o wonata meilleur bi e Meilleur bi e Coupe du Monde o. Bi o ni o waawi waɗeede sélectionné parmi les meilleurs bi. Koulibaly, Elimane Ndiaye, Ibrahima Mbaye, bi. Eyyi. Te en plus, Elimane Ndiaye on match, ko match Match mum, match Elimane Ndiaye. Toon paanɗen match Elimane Ndiaye. Parce que kamɓe so tawi hay ko waɗi ko tiwite e nder oɗo makko, a anndat kanko ɓuri sohlude. Parce que o wayi kono match ko min sekanɓe mon. Namdi, maanaam match deuxième mi-temps, namdi ko nanngo ballon. Nanngo, défense France. Défense France, défense maɓɓe ene waɗi prénable, maanaam Sénégal so tawino waɗi, o hokkiri problème jogiɗeno défense, on problème France jogino. So tawi problème, so tawi Sénégal, so tawino e réalisme ene woodi, attaquant uji Sénégal dokkiri ko ponno hokkirde ko. Hannde défense France wawa nanngude, wawa nanngude. Défense France jaggani men, attaque aji men ngoni markani. Enen faiblesse men koye milieu terrain. Merci. Milieu o tampu, milieu o waɗ abonné absence. Kamɓe attaquant ji maɓɓe, milieu terrain maɓɓe waɗi profite o, yeehi. Comment enen mbi men ɗo markaɗo? Taf ɓe njii espace. Manque de confiance. Sa marki, a andi mbima, une équipe qui réduit score est toujours plus dangereux. Équipe baɗɗo réduire score, o waɗi mené 2-0, o waɗi réduire gotel, on ɓuri waɗde dangereux e équipe baɗɗo mené o. Ɗon Sénégal fotno waɗde garder on no ɗum ɗo. Naïveté défensif. Mbappé intelligence mo jogii. O yii, o heɓi bal, o yii, o yii. Te gardien o, andi gardien o ko to accata hakkille mo. Edouard Mendy ko pro, mais emo andi ɗo accito hakkille makko, wona to no fayata. Ballon. Parce que Edouard Mendy nana calcule ballon ko to fayi. Ballon ɓuri yawde neɗɗo. Merci. Bal ɓuri yawde e neɗɗo. Merci. Donc noon, so tawi Sénégal yiɗi waɗde feere, Sénégal yiɗi waɗde feere, o waɗa rattrapé erreur mo wonno o. Donc il faudra que match meɗen contre Sénégal, Norvège. Te ko final, calcul hakkunde France jaɓata, Norvège feewi ɗum. Ɓurata heen tampu ko Iran. Non. Kono enen match men o, contre Sénégal, Norvège, holno njiiruɗa ɗum? Enen problème meɗen. Enen en nganndaa ngonɗen o, ngonɗen ko problème mawɗo. Mawɗo, sérieux problème. Eɗen poti fiide Norvège. So en njiɗi continude compétition. Compétition. Compétition, ala calcul. Artan, piya Norvège, sa heɓi fiide Norvège, piya Norvège. Hay nul, match nul moƴƴani Sénégal. Moƴƴi Sénégal tan ko victoire. Norvège kañum en jogii 3 points. 3 points. Ko Norvège woni leader e poule o. E poule o. Parce que Norvège marki combien de buts? Marki 4 buts. Donc hannde ko Norvège. Te Norvège fotata prochain muɗum match ko mbo wiyeteno France. Ko, non, Sénégal. Non, Sénégal, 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 Sénégal. Sénégal. Prochain match ko Sénégal. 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 Te Sénégal ɗo woni ɗo, en jogii problème. En jogii problème, ene yiɗi artude. Sénégal ɗo woni ɗo, ene jogii problème, ene yiɗi artude. Quel match? Norvège kañum jaɓata fiyeede. Donc noon ko match baɗɗo difficile, match muusoowo, match ɗum, mais mentalité et envie de gagner et réalisme. So tawi Sénégal naaɓe mbaɗi ɗum, mbaɗa rectifier des erreurs ɗi ngannduɗaa Sénégal waɗino ɗum, ko heddi ko eɗen mbaawi yaltude heen. Mais à part ɗum bon, Moussa. Match o weeɓata. Non, match o wonta beeɓo. Oɗo Coupe du Monde, poule o woni ko poule o hoɗum woni ko weeɓaani. Poule de mo. Norvège so ummiima, Norvège so dañi nul, Norvège so dañi nul contre le Sénégal, ko problème kadi wonani ɗum kadi contre la France. Parce que ene waawi wiide ɗon woni problème. Ene waawi wiide jaɓata France fiya ɗum. No jaɓata ni, Norvège jaɓata France kañum kadi jaɓata Norvège fiya ɗum. Parce que ko la finale woni ɗon. Hay gooto jaɓata. Hay gooto jaɓata fiyeede. Donc noon Sénégal, ɓe gooto maɓɓe fof jogoto kulhuli wiyata wadde. Parce que enen ene arrange men piyen match o, match ɓe hay gooto jaɓata fiyeede. Voilà. Ɗum tan arrange. Enen ɗum arrange en. Enen aussi, jaggen Irak looten ɗum. Ɗum arrange en. Piyen Norvège, jaggen Irak looten ɗum, ɗum arrange en. So en mbaɗaani ɗum bon, ngarten tawten ɗo supporter uji meɗen. Match o watta ko minuit de. Est-ce que minuit kam ma dañ yeeɓooɓe? Ane Bamon mi haalni ko ɓooyi, mimo oɗo Coupe du Monde. Anini o safaari, o uuraani, o welaani, o lammaani. Ay ko ndiyam ɗam alaa haydara. Ndiyam ɓolam tan. Oy ko ndiyam ngulɗam ɗam alaa haydara. Tigi. Arbitre duttinaaɗo, holno njiiruɗaa ɗum? Eyyi bon. C'est une première fois mata dans l'histoire football quand même. Ko FIFA woni mo dara e darnde FIFA. Ayo, tawi mbiɗo FIFA woni mo dara e darnde FIFA. On ɗon ko aɓe nganndi, won problème aji mbaɗi. On ɗon arbitre o fotaani waɗeede programmé e dewlaaji dentuɗi Amérique. On fotno naweede e Mexique walla o waɗe programmé e to henne, walla o waɗe programmé Canada. Canada. Walla ni o ari aéroport, o wiyaama jooni o Mauritanie. FIFA fotno waawde wattande mo billet goɗɗo, wiya mo jooni ɓowde, ponɗa waɗde arbitre ko match nanngam. Jooni min changean ma, mais walla ni arbitre aji mbaɗatno désigné, wiyata ko arbitre waɗata arbitre match nanngam nanngam. Ko ma heddo 48 heures match waɗa, wiya ko arbitre waɗata désigné match nanngam. Donc waɗi pourquoi waɗi kamɓe ɓe ƴettani des mesures, ɓe ngitta arbitre o, te wiyama ko meilleur arbitre CAF, meilleur arbitre Afrique. Ɓe ngitta mo, ɓe ƴetta mo, ɓe nawa mo leydi ngondi. Kadi haɗani ɗon tan, tawi mbiɗen Coupe du Monde o safaano, o welaani, o uuraani, o lammaani. Problème administratif ni heewi heen, ko foti no leydi Ghana. waɗa qualifié Thomas Partey, mo ngannduɗaa ko titulaire indiscutable équipe ngenndiijo mo leydi Ghana, wiyee kadi natta Canada, en tant que hollum waɗino commettre viol, problème nan ɗon jooni haa leydi Canada wiya watta ɗum délivré visa. Ɗum ɗo fof ɓe nattini heen politique mo ngannduɗaa hoore ma jeyaaka heen. Hay sinno wonino, est-ce que Côte d'Ivoire alaa joueur mo ngannduɗaa kadi aussi? Mais ɗum fof, ayi, maanaam, FIFA wonko ƴeewi goɗɗum. Politique naati trop. Naani ɗon Coupe du Monde o. Min oɗo Gianni Infantino, min oɗo, o ɗum naani mi, o waɗaani mi convaincu. Kadi darnde CAF kadi, CAF ene manki daraade heen. CAF wayno maanaam woyri ko ɓoggol ko waɗa darnde. CAF ko ɓoggol tan waɗa, on ko ɓen ko dunnguraaji maɓɓe tan. Arbitre ma, meilleur arbitre ma, ɓiye, meilleur arbitre ma wiyaama natta Coupe du Monde, mbiya ɗum, aha, oɗo, o ka haala ka min nata, oto ko faa dow, o wiya o natta dewla États-Unis, mbaɗe min mbaɗe mo programme Mexique walla Canada. Walla Canada. Jooni min ƴeewnamo avion o faya Mexique, mais joomum ara haa rutto. O ruttiima, ɓe ko cikkanno ko humiliation wonatno, o wontini mo, o wonti héros national. O wonti héros national. O wonti héros national, leydi makko yalti jaɓɓi mo, ɓesngu leydi makko fof yalti jaɓɓi mo, holliri weltaare mum e makko. Ɗum noon aussi ko ngartam mawɗam. Wonande kanko mo ngannduɗaa kañum woni Omar Atar, mo ngannduɗaa kañum woni arbitre international somalien, mo ngannduɗaa vraiment waɗi golle paydinɗe e CAN ɓennuɗo o. Tigi rigi. Hay haa mum en ngardi heen haa ɗo gasi haa laaɓi. Eyi, ko yettude ma tan, Ba Mody, yettude denndaangal ndaarooɓe Ayaw Pin TV. Eyi, hannde kam, holmo woni aan? Ko maanaam ko mode sport. Donc noon waɗde en mbeltiima heen no feewi, e arde aussi, e yewtidde ma, hay sinno wonaa ganndal ngal, wonaa ɗum ɗo ko mataw ko yiɗde nde tan, yiɗde sport e domaine men ko ngonɗen e dow muɗum ko. Tawi aussi mbaawen yewtidde heen seeɗa, addude heen e jiyannde meɗen e miijooji meɗen, mais wonaa ganndal, wonaa hay batte, ko yiyannde men tan. Ko mbiruɗen naane ni tan, en calminii denndaangal yeeɓooɓe ɓe, surtout noon e ɓeen ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni wonɓe toon to Dowlaaji Dentuɗi Amérique, wonɓe toon to Fuuta e Gumbaru, Kanel, e kamɓe fof en calminii ɓe. En calminii kadi notre réalisatrice, notre technicienne, Aissata Guissé, debbo mo Hoore Fonde. En calminii mo, en calminii aussi Sidi Bokum, mo ngannduɗaa kañum waɗata mo assisté, e Ali Fall aussi. Ɗum noon, Allah jaaraama, o jaaraama. Djiby Dieng, gorko mo Kanel Kanereejo, baɗooɗo golle baɗɗo faayiida no feewi. Mbo heblo ɗo kadi sukaaɓe jaayniyankooɓe, ɗum kadi eɗen njetta mo e nde ɗon darnde fattam lamirde, hay ɗum weeɓaani. Waawde heblude ko muñde e jogaade ganndal e muñde. Tawno aɗa yiɗi neɗɗo ne wona ganndo, tawa waawaa heblu hay gooto. Ɗum ɗon kadi ne waɗa. Mais no Allah feccirma ni, min mbiyat ma kadi ko yo Allah yaarnu ɗum yeeso. Vraiment wonani min mbelamma to bannge fuko koyngel, so eɗen kaala ɗum, eɗen kaalda ɗum enen, emin njogoo mbelamma. Parce que emin nganndi mo min kaaldata o, ko gannduɗo ko haalante ko, ko aan min mballata, minen min nganndaa heen hay dara, ko aan woni gannduɗo ɗum. Donc emin njettuma heen no feewi. En njetti Abdou Salam, fotinɗo arde, kanko ne, sahaa fof e Coupe du Monde o walla Coupe d'Afrique ara doysindira e men. Kanko ne empêchement haɗi ɗum arde, en mbiimo kadi ne yo Allah addu jam. Ko noon njettirɗen Kalidou Alhaji Amadou Hammir. Ko wonaa ko ɗum, oɗon nganndi no mbaɗen ni, abima o ko Guissé et frère, woni Moussa Guissé gonɗo ɗon ɗo centre El Malick. Tonngode makko ko 77 944 76 73, 944 76 73. On ko doomi Baye Aissata Guissé. Mbiya Guissé et debbo mo Hoore Fonde, Cili Bummi Ndiaye. Mbiya Guissé et frère no palam ɗe. Paɗe. Guissé frère, Guissé frère, Djiby Dieng nani. Il faut que Djiby o daña paɗe. Jooni Djiby ma ƴettu numéro ma, 77 944 76 73. O ko Maabo jontaaɗo. Guissé e ma, Guissé Maabo, aan ka jontaaɗo. Min mbeɗa laaɓa ka jontaaɗo. Kala ko mbiɗa ma waɗe leydi ndi ma waɗ. Ɗum min mbeɗa anndi ɗum. Mi wonanta neɗɗo, mais aan mi wonnete. Mbeɗa waawa ma ñallan ladde. Mbeɗa waawa ma hiiran ladde. Parce que ka neɗɗo moƴƴo, aɗa yiɗi Ba Mody, aɗa yiɗi kala jiɗɗo Ba Mody. Gila Ba Mody ɓami waɗde yeewtere, ko sohli ko ɓoornete. Guissé frère, merci beaucoup. Merci mon frère. Merci ka moƴƴo. Allah jaaraama, on njaaraama, njokkon e yeɓde télé mon haa sahaa goɗɗo.